Mamadou Lamine Diante, mi salminiima. Mi salminiima, Olel. Ina teskaa ɗi dumunnaaji woppere golle ina heewi e nder Senegaal, gila e fannu cellal haa e jaŋde. Mbele ɗum hollirta wonde ɓiɓɓe Senegaal hannde ina mettini tigi ena laamu Bassirou Diomaye Faye en njogori leydi ndi? Oui, anndu, chaque fois si année o fuɗɗaama, syndicat ji ɗi ɓe adday préavis maɓɓe, ɓe déposa ɗum. Wona pour yaagol grève jooni, mais c'est parce que si taw e nder année o, ɓe heɓi caɗeele, ɓe waawa yahde grève, tawa ɓe wonaani hors la loi. Donc, ɗum ko ma yimɓe ɓe waɗa ɗum comprendre. Jooni noon, no woodi syndicat mo annduɗaa ɓe woni e grève, mais ko mi waawata haalde toon woni, kamɓe fof ɓe arii ga e nder Haut Conseil du Dialogue Social, min kaaldi e maɓɓe, min waɗi feere haa pratiquement kamɓe fof ɓe hawti e autorité ji ɗin. Bon, ɓe ɗo ndaara hono ɓe heɓata solution, mais dans tous les cas, mi sikku tan que min woni au niveau du Haut Conseil du Dialogue Social, le directeur de cabinet Premier ministre, pour min waɗa feere rencontre mo annduɗaa gouvernement o, e employeur ji ɗin, e liggooɓe, ɓe foti heɓude rencontre mo annduɗaa, ɓe waɗa feere pour ɓe kaalda. Ko ɗum waɗi min sikki, bon, ko ma yimɓe ɓe fof fada haa rencontre o heɓa. Si rencontre o heɓaama, haa min jogii toon feuille de route mo annduɗaa, yimɓe ɓe fof ɓe waawa anndude ko oo ɗoo woni feuille de route o. En sens, après, si négociation heɓaama kadi, ministre ji ɗin waawa ɓaŋde décision mo annduɗaa ko ɗum wonta décision pour liggooɓe walla pour employeur ji ɗin. Ko teskaa ɗo e Senegaal kadi woni liggotooɓe heewɓe hannde e fannuuji keewɗi, gila e pétrole haa e port, haa ko ɓooyaani ko Grand Théâtre. Mi limta ɓee ɗoo tata tan, kono no woodi woɓɓe ina ɓe ndiiwaama e golle ɗe ɓe ngonnoo. Mbela ɗum kadi wonaa mettere wonanta kadi Senegaalnaaɓe, ɓiɓɓe leydi ndi mettere? Ɓee ɗoo laamiiɓe ina potnoo wallude ɓe hannde, hay gollotonooɓe ina ndiiwee e golle maɓɓe. Oui, ɗum ko caɗeele. Vraiment, si taw neɗɗo no golla haa wattu gooto, yimɓe ɓe ara ɓe wii jooni ɓe ittay ɓe toon. Ɗum ko caɗeele. Et puis, kamɓe kadi, buy ɓe ari e o Conseil du Dialogue Social, ɓe haalni amen problème maɓɓe. Jooni noon, ñun, menen, ko min watta kon, ko min ndaara si taw licenciement o ko laawol walla wonaa laawol. Ko ɗum waɗi dal, min haaldi e central ji ɗi, min haaldi e yimɓe ɓe mi annduɗaa, ɓe ko waɗɓe licencié, mais en réalité ko des deux problèmes. Soit licenciement o yaadaani e laawol, mais mi waɗa interpellé autorité on pour o waɗa rectifié. Si taw kadi a waɗi interpellé autorité o, o wii kam oo ɗoo, par exemple, que profil mo annduɗaa ko kanko o jogii, ɗum mi heɓaani ligge pour kanko e ga, walla ɓe waɗi mbo recruté comme chauffeur, ta o waawataa dogginde oto, là aussi ko problème. A ɓaŋa neɗɗo, a wii on ko chauffeur, ɓe jonni mbo caabi oto, ɓe wii mo yaa dogan oto, o wii mi waawaa dogande oto. Xam nga, anndu, ɗum kadi ko caɗeele. Donc, à partir de ce moment-là, si o waɗaama licencié, a waawataa darde pour wiya mo ko CDI o jogii, a waawaa fotaani ɗum waɗde licencié. Si taw a waɗii mbo recruté comme chauffeur, taway déjà o jogii permis e waawi dogande oto, mais o jogaani permis, o waawataa dogande oto, a waɗii mbo recruté CDI pour mo wona chauffeur, tawa o waawataa dogande oto, o waawataa ɗum, a waawataa haalde DG on pour que ma o ɓaŋa mbo parce que o jogii CDI. Donc, ɗee ɗoo caɗeele woni toon. Hooreejo jaagorɓe Senegaal woni Ousmane Sonko, o suuti konngi, o wii wonde gollantooɓe ko'e maɓɓe, e français ne wiyee secteur privé, wayi kono won geɗe ɗe ɓe mbaddannoo e laamu yawtungu ngu, ete kamɓe laamu maɓɓe okkirta ɗum. Mbela ɗum wonata caɗeele hakkunde yeewtere nde e jogori waɗdude e ɓee ɗoo? Oui, anndu no woodi konngol mo annduɗaa, so a nanii ɗum, a sikkay e ɗee caɗeele. Bon, c'est vrai. Donc, si taw o haali ɗum kadi, bon, peut-être que si ɓe waɗii mo interpellé, o waaway laaɓinde toon, mais mi sikku tan que peut-être que ko neɗɗo gooto walla neɗɗo ɗiɗi mo annduɗaa, ɓe wonnoɗaa ga e Ablaye Wade, woni ga également e Macky Sall, no waawi wonde sax ɓe jogaani entreprise mo annduɗaa ko entreprise mawɗo, mais ko kamɓe ɓaŋta kaalis mo annduɗaa ko on Sénégal yaltinta. O waawa haalde simplement que Si kaalis heɓaama pour secteur privé, ɓe jonna en ɓe, yimɓe ɓe annduɗaa effectivement ko ɓe entrepreneur, ko ɓe jogii entreprise, ɓe no ligga e nder secteur privé, tawa wonaa fii ko oɗo ko sehil am, walla ko neɗɗo am, walla ko baadiraawo am, mi waɗa feere mi jonna mbo tawa o jogaani entreprise. Mamadou Lamine Diante, a jaaraama, mi yettiima. A jaaraama kadi.